Jama TV, merci. E ɗon anndi souvent haray on ndaara émission Hootiren Fouta, 100% ambiance. Ko ɗum waɗi hannde Jama TV no déplacé, ari Ñaani Night Club, anndingol jama on ko honɗum feƴƴude ɗo, ka anniversaire DJ Lamzo. DJ Lamzo, pay nganndanɗaa hoore maa ko animateur ɗum fuɗɗi kon hanki, mais en tout cas, o waɗi effort njano, parce que on yii public on ka damal nder aussi no heewi. Donc, haray DJ Lamzo, avant tout d'abord, min namo joyeux anniversaire, parce que ɗa anndi, pay kon en tout cas no wakkile côté culture guinéen on. Mais avant yo mi feƴƴu ɗo, si Allah jaɓi, en ndaara public on, ndaaren entrée on, yahen non nder, jama on annda ko honɗum addi en Ñaani Night Club. Donc, ɗo wondi e Giɗo Jama Production, e a wonde e télévision Jama TV, émission Hootiren Fouta, DJ Bella Joli. Si ɓuri ɗo seeɗa, en arta, si Allah jaɓi, à 100% ka ambiance. Hara mi salmini on, Balde. Kono no wayɗa e jam? Yettude Allah, alhamdulillah. Mi yiima hannde ka soirée DJ Lamzo ɗo. Ko honɗum waɗi arɗa ɗon? Non, sabu Kouyaté. Sabu Kouyaté. Ko Kouyaté woni honɗum? Kanko e soirée. Kanko woni Boka Kouyaté, yangoɗaɗo yan, yangoɗaɗo Bolonda, yangoɗaɗo station Sénégal fof. Ko wondiraɗo leydi ndin fof no annde mo dal. Alhamdulillah, jangi kisiye. Sabu makko, fayda o dande. D'accord, Balde, hannde a yii pay kunkun Lamzo notti ɗo, jama on, on ari moƴƴa. Fewndo ɗo ko hawano noon. E ko honɗum yiiɗa e pay koy e te côté DJ Lamzo aussi, voilà. Sifa ɗum ɗo no moƴƴi mottindirgol enen wiimi e ɓattondirgol, anndindiren, faamondiren, wowtondiren, mo kala annda hoore mum. D'accord. Balde, si ɓuri ɗo seeɗa, mi ara mi tawma nder. Eyi, inchallah rabbi. Merci beaucoup. Aray ko wonte Balde, Médina, rue 25, copain yangoɗaɗo, Jama TV, ka émission Hootiren Fouta. Mi arta e Balde si ɓuri ɗo seeɗa, Sall Dieng. Merci beaucoup. Ko Fatoumata Mare Ndion woni ɗo. E haray hannde vraiment ko weltanagol mo. Avant tout d'abord ko jiwo labaaɗo woni Lamzo waɗi Mare Ndion. Ɗay jam? Jam tan. Ko an hannde Lama choisi parmi rewɓe, ko honɗum yiɗa e ɗum? En tout cas moom, mi weltike moƴƴa noon. Mais question on fof oɗo wata la répondre parce que Oɗo ko honno innete? Han? Jeynaba. Jeynaba, ɗay jam? Jam ɗum. No marsude? Ko an compagnie Mare Ndion ne? Eyi, ko min compagnie mum. Donc Lamzo acci on fof waɗi on Mare. Ko honɗum wiɗa e ɗum? Ah, bien sûr, moom mi weltani kay Lamzo. O acci fof waɗi Mare, kanko Fatoumata Binta Diallo. Mi weltani kay Lamzo, vraiment moom. Ah, bien sûr, mi weltino na, parce que ko surprise o waɗi men quoi. Bien sûr, mi weltino. Miɗo weltani noon kadi DJ Lamzo, foto wona seeɗa. Ɓay o acci rewɓe ɓen fof waɗi men, menen Mare. Miɗo weltani mo, foto wona seeɗa. Miɗo félicité mo kadi. Merci beaucoup, e Jama TV, ka émission Hootiren Fouta. Haray vraiment, en weltanike jama o. En arta kadi, si ɓuri ɗo seeɗa e woɓɓe goo kadi. Merci beaucoup. Le 3 décembre, avec DJ Bella Jolie, ici Night Night. Le 12 décembre, ici Night Night. Yes, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, s'il vous plaît. Yeah. Arrêtez les choses, s'il vous plaît. Yeah. Coupez les bidons. Arrêtez les musiques. Arrêtez les musiques. Arrêtez les musiques rek, c'est bon, voilà, dañuy ok rek. Demandé yéen marraines yeeg marrains yëpp ngeen ñëw fii, s'il vous plaît. Yes, sir, ok. Donc, on va appeler les gars rapidement. DJ Diallo, est-ce que tu es là? DJ, viens. Ok, rapidement, les gars. On voit aussi, il y a des parrains en tout cas. La marraine d'abord, elle s'appelle Fatoumata. Fatoumata Traoré, elle est demandée. Et aussi, on voit Bagada. Bagada Parcelle, il est demandé, s'il vous plaît. Il y a Wizi aussi, Petersen, hein. Il est demandé, s'il vous plaît. Qui d'autre aussi? Il y a aussi Djiou. Djiou Danejo, hein. Djiou Danejo, il est demandé, s'il vous plaît. Il y a aussi King. King Salaman, Grand Dakar, il est demandé. Il y a Sista Asi, est-ce qu'elle est là? Elle est demandée, s'il vous plaît. Il y a aussi Bébé Khadija. Il y a aussi Bébé Kadjatou. Il y a aussi Ramsès Il y a aussi Bébé Tima. Donc, s'il vous plaît, tout le monde demande DJ, viens par là, DJ Diallo, viens par là, s'il vous plaît. DJ Bouba, ok, et qui d'autre aussi? Et Ambakadi. Et DJ Diallo, il est là, Diallo, viens. Merci à tout le monde. Non, d'accord. Donc, on va, la marraine, elle s'appelle Fatoumata de Grand Dakar. Donc, Bagada, depuis Parcelles, le parrain. Lucy, depuis Petersen. Ah, mais non, bro. Waaw, mais nañ gaaw, nañ gaaw, taalal ko bougie, taalal bougie nag la. Gars yëpp nañu ñëw. Tous les invités de Lamzo, s'il vous plaît, deuxième anniversaire de DJ Lamzo. Tout le monde, franchement, est invité. Merci à tous les artistes là, et tous les DJ qui sont là. DJ Diallo. DJ Diallo, waxal. DJ, waxal. Eh, mais DJ Diallo, wala sa pour wax. Acca, bismillah. Eh, mais félicitations à DJ Lamzo. DJ Bébé fof weltanike ma, particulièrement DJ Bouba, DJ Diallo, staff DJ Diallo fof, aɗa ɗo fii anniversaire ma o, e joyeux anniversaire, dundal, dundal, ɗum yaago loolu. Waaw, mais on jaaraama, mi salminii fof. Mi weltanike fof, merci. DJ Lamzo ko payko, DJ Lamzo ko payko yaade maɓɓe sukaaɓe ɓe ene fof. Ene respecti DJ ɓe fof e communauté guinéenne. Quand même, quelle année DJ Lamzo, s'il vous plaît, applaudissez très fort. Voilà, donc, si junngo payko lanɗo mi annda ɗum e, yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ok, merci DJ. Waaw, Fatou Dalifort, elle est demandée, s'il vous plaît. Fatou Dalifort. Merci, allez, meɗen to yo kellan DJ Lamzo, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Donc, est-ce que ɓe kundara ɓe noga? Est-ce que ɓe kundara ɓe noga? Est-ce que termine noga? Est-ce que pita noga? Est-ce que naɓe noga? Est-ce que termine noga? Donc, meɗen to yo kella mo, s'il vous plaît. Les mains, les mains, les mains, les mains, les mains. Merci. Donc, ya feetu ɗum haa heɓa 150 ans. Hara ko tuggorɗo waɗɗa. Kellane mo, s'il vous plaît. Ene, Diaw, gâteau no ɗuuɗi ɗo dey. Diaw, gâteau no ɗuuɗi ɗo dey. Ɗo gâteau, gâteau yette baɓe no ɗon. Gâteau yette bari ɓe no ɗon. Gâteau yette soɓe no ɗon. Non, gâteau ɓe kundara ɓe no ɗon. Yes. E Sidibé. Merci tous les DJ wonɓe ɗo ga, DJ Yaya, DJ Boss, DJ. Waaw, taal leen bougie bi, parce que gars yi dañoo bëgg a fecc. Merci. Eh, kalal ma son Lamzo bi ñu dem. Pull up, pull up, pull up, pull up. Ñalande nde. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. DJ Lamzo. Joyeux anniversaire. Ñalande nde. Ñalande nde. Ñalande nde. DJ Lamzo. Joyeux anniversaire. Bis bu dellu si. Bis bu dellu si. Moo ne. Bis bu dellu si. DJ Lamzo. Bis bu dellu si moo ne. Hi ha hi. Iba, iba. Hi ha hi. Ha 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 ha. Hi ha hi hi. Lamzo. DJ Diallo, a weltanaama few, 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 DJ Diallo. Eh, DJ Diallo, fof, toute la communauté guinéenne, on salue pour votre présence. Et félicitations à DJ Lamzo, une fois pour toutes, pour une bougie soufflée. Et dundal, dundal, ko mi yaago loolu. Ah, DJ Lamzo, ko ɗo, ma fanɗa, salminde. Omo welti. Yeah, merci à tout le monde. On va donner Lamzo. Il va remercier. Ok, merci, merci DJ Diallo, merci DJ Bella, merci DJ Diallo, merci Pape Niani. Eh, onon, après to, eh. Ok, merci David, merci Nonex Mare, merci Bagada Parcelles, Merci Fatoumata Grand Yoff. Wizi Pénétin, kontaan naa ci yéen daal, ci du ma limee damay juum. Kii Salamane Grand Dakar, merci tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Wonamo kala, merci beaucoup, Ombi family. Ok, Diawo, kon ɗum. Ouais, merci en tout cas, on le félicite DJ parce qu'aujourd'hui, DJ Lamzo, c'est notre petit. Donc on le connaît, on connaît de son bas âge. Merci à tout le monde, à tous les DJ qui sont là. Merci à toi DJ Diallo. Donc aujourd'hui, on peut dire qu'on a des relèves. Donc c'est très important. Voilà, surtout ça, surtout ça. Andi ko ɗum ino ma nane. Junngo laaɓuɗo. Metta ɓettude. Awa gasi, hakkil ko maafe ɓanndu. Donc, mi weltanike fof, merci à Maya, merci à Mariama aussi, merci. To Aba, Amatoulaye. DJ, ari ɗo, ari ɗo, ari ɗo. Ɗi rastaji ma sikka Michael Jackson. Kellane mo, s'il vous plaît, applaudissez très fort. Grand, grand, sa jayi ɗo a yani ɗo, min ala paracétamol de. Ok, ko kanko e moni DJ Lamzo. Kellane mo, s'il vous plaît. DJ, si t'es prêt, 1, 2, 3, 4, let's go. Son DJ Lamzo. Kellane mo, s'il vous plaît. Oh na na na. Hey, c'est retour de kanko tigi. Barazaki. Pulo kono wale ni wo, kono ko wa inde. DJ Lamzo no ni na wo, kono mo jabike ah. DJ Lamzo mi sandela, parce que l'empereur Mandela. Ce jour, c'est le 17 septembre. Merci, merci. Applaudissez très fort. Kelle, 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 kelle. Applaudissez très fort. DJ Diawo. Ƴettee table quoi. Allez, s'il vous plaît, ƴettee table yaltino. Lamzo. Ok. Allez, ƴettee table, s'il vous plaît. Yaltinee men table, s'il vous plaît. Artiste ɓe ɓen fof kalama, duwaɓe jouer ɓen ɓe jouer. Ok, merci DJ Diawo, merci Bouba, merci toute l'équipe de... Ok, merci tout le monde. Haray mi salmini encore jama on. Ɓay ɗon andi, ha joni ɗen ka anniversaire DJ Lamzo. DJ Lamzo ko payko gonanɗa hoore ma, en tout cas mo wakkili e culture guinéen on, mo wakkili kadi e côté piiji ɗin. Haray min salmini jama on, min weltanike ɓe. Lamzo noon hino ɗo, mo wondi e jiwɓe kadi ɓe o hawti hande ñalande anniversaire maɓɓe on. Jama TV, émission waɗay ɗo tous les lundis, 14 heures, 15 heures, émission no e Hootiren Fouta. Ambiance 100%, ko ɗum hande addi en ñiyaani ka anniversaire DJ Lamzo. Avant yo mi hewtu DJ Lamzo, mi hewta mi yiɗo goɗɗo waɗi ɗo genre aynay ko Miss o, ko Miss Guinée o waɗi, mi annda, je ne sais pas. Ya ko awo ko hande woni anniversaire makko on kan kadi. Donc, min assalamu aleykum, jarama jiwo. Jarama. Ɗa e jam? Jam tun. Ko on inteɗa? Bébé Tima. Honno? Bébé Tima. Bébé Tima? Non, a ɓuri Bébé Tima de. Ka joni ko bébé, ka bébé. Eyyi. Bébé Tima, mi yima ka anniversaire DJ Lamzo ɗo hande, kono waɗi gaɗɗa ɗo? Non, c'est que DJ Lamzo ko neɗɗo moƴƴo. Ndara, ndara mi caméra on to. DJ Lamzo ko neɗɗo moƴƴo. Mari teddungal, ɗum waɗi haa si tawi yo min bokku anniversaire on. C'est-à-dire tawi yo on hawtitu anniversaire on. An kadi ko hannde woni anniversaire ma on. Depuis duuɓi jelu ɗa waɗde anniversaire? Hannde a heɓi duuɓi jelu? Hannde mi heɓi 18 ans. Hannde heɓuɗa 18 ans. A innami noon ka bébé Tima. Mo 18 ans noon a bébé, a feƴƴi ka jombetoɗa. Bébé, ene, anniversaire Lamzo, chaque fois a ara e mo ka ko hannde fuɗɗarde anniversaire makko? Non, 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 c'est la première fois argol ngol. Ɓooyi argo anniversaire makko. Ɗum ɗon to deuxième anniversaire ko mi arta anniversaire makko. Ko honto e Guinée on kam? Pita. Honto e Pita? Dongol. Dongol? Honto e Dongol Tuuma? Aɗo mi andi. Min ko mi Dongol Tuuma. Ko honto e Dongol Tuuma? Mi anda. He, awa mi yiiti siɗɗo yo Jama TV. Oɗo ko mo Dongol Tuuma, ko mi Dongol Tuuma, kanko andaka maɓɓe. Donc haray mi andi, sen gayni, mi watte mise à garde taw. Allez, merci beaucoup. Haray en aray kadi e de, on ɗo kadi ko anniversaire ma ko hannde. Merci, haray toujours ɗon andi Lamzo no wondi e jiwɓe, kamɓe kadi, kamɓe woni anniversaire hannde. Jaaraama toon. Jam tun. Ɗa e jam? Kono inteɗa? Bébé Star. Mo? Bébé Star. Bébé, onon bébé ko bébé tun, bébé tun woni ka mon ɗo? Bébé Star? D'accord, Bébé Star. Ko anniversaire ma on ko hannde an kadi? Hannde mi heɓata 17 ans. Oh, combien? 17 ans? Ah, donc ɓe ɗon heccuma. Oɗon heccirma en, d'accord. 17 ans wonɗa e waɗde fête de anniversaire ma. Pourquoi hawtuɗa e DJ Lamzo? Ah, DJ Lamzo, pour la première fois lan yiya mo. Nde ñande mi arno ɗo soirée, mi tawi mo ga weli lan ga. Jooni noon ko ɗum waɗi mi yeyta o waɗay anniversaire le 17 septembre. Min abola mi waɗida e makko. Donc tawɗa hannde yon hawtu waɗon anniversaire on, et puis arɗa kadi vraiment, ça a été bien passé, yimɓe heewi ɗum annike. Ko honɗum wiɗa kadi pour prochaine fois? Prochaine fois kadi mi artay. Mi artay. Donc chaque année on wadde anniversaire mon on? Année mi aray, si Allah lan non jaɓi. Merci beaucoup, haray DJ Diallo, merci. DJ Diallo. Joni, voilà. Haray, merci beaucoup. Haray, avant tout d'abord, voilà, jonne mo cadeau on taw. Voilà. Merci. En jonta e joni DJ Diallo nani, ɓay king on hewti. Si chef hewti, ko honno watta? Ko yonti yakkito. A jonni lan teddungal ngal? Mi jontima. Voilà, yen ka ɓay aduna fof ko Jama yiɗi. Allah waɗi Jama TV no ɗo. Voilà, donc, On jaaraama. A anndi koɗɗa ɗo ko no laɓa? Merci. Maquillage on no waɗe conci ɗi? Awa, merci. Awa, ko nirɗa DJ Lamzo? Ah, DJ Lamzo, vraiment mi weltike. Parce que o waɗi men marraine, bien sûr, o waɗi men surprise. Anniversaire makko weli wona seeɗa. Mi weltanike mo foto wona seeɗa. Joyeux anniversaire. Longue vie à toi. Merci. Merci. Merci, merci. Voilà, min annditinaw yonka Jama TV enen e DJ Lamzo. Voilà, mi annditinaw tun haray, ko honno yiɗa hannde fanɓe ma ɓen, ɓay yimɓe ɓen ari ɗo, cadeau ji ɗin no arde, e ko honno yiɗa fanɓe ma ɓen hannde, deuxième édition de DJ Lamzo, anniversaire on wayni? Ok, DJ Diallo, merci, merci e wonɓe ndaargol ɓen. Merci Jama TV. Haray non, mi weltike, bien vrai, mi weltike. Bien vrai, no woodi buy ɓe naataali, haray ɓen kala tori ɓe yaafuye. Parce que hannde, ko annduɗa a nodditi, a anndaa no jama notorta. Haray ɓe arɓe haa ko dammugal hotti ɓen, ɓe soodi ɓe waawa naatugol, lan tori ɓe yaafuye. Haray mi weltanike jama on, mi weltanike kadi onon DJ ɓe wonɓe lan suttini. E hannde, ko menen ko onon men mari. A faami, hannde, paykun, ko ñaari ñaari nanngi ñaari. Ñaari ñaari nanngaali ñaari, mi sikki ka. Ko goonga. Ok, ko ɗum ɗon waɗi. Te hannde, depuis anndi DJ Diallo ko teddungal e respect hakkunde men. Nde woni ndeji mi arana Lamzo mo diru, walla Lamzo, sabu woni wala ɗum ɗon. Sabu a courage ala woni. Merci. Si min hoore min ɓay mi yimɓe tato anndi lan, yimɓe nayo anndi lan, min na mi waɗay toon, mi tewtina hoore an, haala ala chance. DJ Diallo. Merci. Kala ko yiɗa waɗi o, faamu ɗon. Miɗo inni on ñentotoɗo ɗo jata. Donc, e weltanto paykun kun, hara e weltanoɗen équipe Jama TV on fow. Merci Wuri, on holli ko onon jeeyi. Wonno sa heɓi jama, a saggi, a wedditi ka goɗɗo nawi, haray ko waɗi. Félicitations. Ok, merci DJ. Merci DJ. Oɗo ko paykun kadi laaɓu ko juuɗe ko Lamzo watti ɗo. Parce que Guinéen ɓe ɓen, surtout enen ɓe fulɓe, en jogii ko en annda valeur mum. Pourquoi mi inni ɗum? O ensemble ñowaɗo ɗo ko kumpay kun ɗo ñoyi mo. Création kon no yaari? DJ Lamzo no mi neeɓi depuis avant quoi. Wona hannde quoi. Depuis hanki. C'est anndi ɓe ñoŋo ko yéene quoi. Aduna, adu ɓay wolni ɗan jour makko on. Mais min anndi ko hannde, mi anndi ko teerjo. Ko fotten ko fof, a suuɗayran. Non, ko non woniri ko anndi mboddi ko suuɗiindi quoi. D'accord. Kono a wirtike parce que mi yiima. Non, alaa problème, ko maa ko ɓurata, inchallah. D'accord. Ɓe ɓay waddani lan ɗum on bagi makko on. Ah, mi tawi na wano ñoango mo, ñoango mi tawi mi yaltinamo innde makko nden quoi. Mi yaltinani mo innde makko, mi waɗani mo étoile kay. Puisque fiyanu, mi ɗa yo hattu ɗo rek, ɗo awde tour du monde. D'accord. Ko ɗum si waɗani mo étoile ji ɗin ko ñoango quoi. Merci. Inna anniversaire on honɗum? A weltike? Ah, foti labama Allah yo duuɓi, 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 duuɓi. Merci. Tawa prépare ɗo anniversaire teddungal e teniji ko. Inchallah. Merci. Alors, boss, ko honɗum adduma ɗo hannde? Parce que félicitations, parce que après si DJ Diallo en feƴƴi, ko ɓe woni ka laawol. Donc hannde e yi pay kun deuxième édition makko on. Anniversaire on yimɓe ari, machallah. Ko honɗum ɓeytata ɗon an kadi men félicité de par rapport e la culture. Kala ka goɗɗo nodditi woni payku, woni menen, doyen ɓe ɓen, a accita e golle ma ara, mixa sans fuy. Ko honɗum inspire ma ɗum? Ok, min, assalamu aleykum d'abord, téléspectateur ɓe Jama TV. Haray mi salmina grand giɗo Jama, grand Wuri, e gollooɓe ton ɓen fof. Belo Jooli aussi, grand Jangon, e an kadi DJ Diallo, mes doyens. Haray anniversaire on, ko min inata, alhamdulillah, feƴƴi e jam. So hino feƴƴi e jam, ko sabu jooma anniversaire on. Ɓay ko paykun ne'i kun, paykun jonnuɗo yimɓe ɓen fof respect, woni mawɗo, woni paykun. Mo jonni fof respect. So hii ko déplacé DJ Diallo en, wono grand Wuri en, wono Bela en, ɗum ɗon, ko respect tun wawata ɗum quoi. Ɓay ina fii o jonnay on kon ko meeɗa hendaade, walla o okkay on ɗo buzz ko meeɗa heɓude. Ko respect waɗi si onon fof arɗon, respect mo jonni on. Ko ɗum minata mo, ko jogii ɗon, ko yo jogo haa satta. Hara o changeali. Minen min teranta mo avancement. O feeta affaire on ɓurta waɗde réussir des années et des années. Ɓay ko payko neyi ko min moom de ma part personnel, himo jonni lan respect moƴƴa. E hino mo ni. Junngo laaɓungo metta mettude. Merci beaucoup. Junngo laaɓungo metta mettude. Voilà, effectivement. Ɓay o, mbeɗa waawi inde ko minen formi mo quoi. Hannde sa formi goɗɗo, haa o waɗi réussir, o waɗi sifa oɗo événement, ko fierté wonata e amen quoi. Franchement, min toranoomo kadi avancement e ko jokki kon. Anniversaire ma kono? Anniversaire an on ko d'ici six. Ka en prépare mo. Voilà, meɗen préparé bientôt quoi, inchallah. DJ Boss, weltanoɗen mo, weltanoɗen kala on ɗo e ndaarde Jama TV, ko ɗo wonen e fermude. Merci DJ Lamzo. Ok, DJ Diallo, DJ Wuri, giɗo Jama Production. Min e DJ Wuri, na hannde DJ Diallo. Billahi wallahi. Ko depuis Rebeuss. DJ Wuri, alaa ko wan, o so wonni la, mi konta. Ta compte, sa compte, mi wullay. Non, acca mi konta. Ɗiɗi rek. Mboyri on, mboyri on. Mboyri. Ah, DJ Wuri, honto woni? Mboyri sohna. Non, il faut que mo ara. Mboyri, no haɓoto. Non, mboɗo ara ko feeñ quoi. DJ Wuri. Il faut que mo ara. Awa joni goɗɗo remplace mo ɗo. DJ Wuri. Monsieur Wuri, s'il vous plaît. Acca karon ɗo 2 minutes. DJ Lamzo heɓi ko min heɓali. Ok. Fierté hannde, sa yi a noddi mo ɗo, ko weltanoɗa mo to. Ok, DJ Wuri, sa yi min DJ Wuri, il faut que hannde waɗo feeñ. Jama on annda hannde, min e DJ Wuri wona mbuuɗi, wona doole. Min e DJ Wuri ko teddungal e respect, mo nanngi lan ko miññiraawo makko. Hannde mo joɗɗiima e place ma, jonnima conseil, a anndaano e fof, envoyé ma son, envoyé ma Virtual DJ. O arti la rensa golla machine, jonna lan Virtual DJ. Merci. Aduna ko sabu. Yo, Virtual DJ, kanko addi lan joni ko sonna lan, ɗo e daali, sonna lan, ɓe sonna lan fof. Accir ni tawlu, non, accir ni, accir ni, accir ni. Alors, DJ Wuri, salam aleykum. Waleykum salam, DJ Diallo. Ko weltanagol ma. Merci beaucoup, DJ. Min kadi mi weltani ko moƴƴa. Avant tout, en salminay taw wonɓe en ƴewde ɓen ka écran, woni en heɗitaade, nana ko yewteten kon. E ɓe annda kadi ko fii maɓɓe waɗi si ɗen dari ɗo seeditaade. Sina ɗum ɓa haray ko yeeso men waɗi. D'accord, ko honno enɗa DJ Lamzo? Relation hakkunde mon? Bon, relation anndi min, hakkunde am min e paykoy koy, no wayi wa si tawi woni fewndo ko mi ari, e tammo mi tawi mokko baaɓe am ɓe mi tawi ɓe e huunde nden. Parce que anndi ko gonka wiyetee kon, wo sa yi ko ronaaka anndugo ko boni yo Allah dan. Ko ɗum mi haali ɗo jooni. E ko mi roni kon, min kadi ko ɗum ɗon, min kadi mi woni e feƴƴande ɓe mi atti ɓe mum ɓe. Ko si ɓe ari e an, miɗo duwa jonnugdewol ɓe ko mi roni kon. Woɓɓe goo kadi rona e maɓɓe. Donc, ko yeru ɗum ɗon. Honno enɗa Lamzo? Bon, anndi ɓe, gonko wiyetee kon wo si junngo paykun laaɓi, o hawta e mokoba. Ouais. Inna première édition on feƴƴuno, deuxième édition on a yii yimɓe ɓen. Haray ko honɗum conseil tamo en tant que DJ Wuri? Pourquoi mi pose ma en question? Parce que woodi ka rewɗuɗen. Si a yii en jari ɗum ɗo dari o micro, parce que ko jam. Est-ce que a faami? Voilà, min hannde sa heɓi ɗum ɗo, c'est une fierté pour moi. Parce que ko min atima invitude émission radio. Min ma jappal deyɗem. Ça, c'est vrai. Bon, anndi ɗon ko mi wawata mo ɓeyditande. Wota yi'u ɗum ɗo o bewa, o sikka kanko jeyi. O bewa. So o bewi, bonay. Ko yo o teddin no o yiiriri non, o tammbito haa tumanti o tuubi o, o jonna goɗɗo goo kadi. Anndi ko non duwa yaarude. Ko torotoɗen Allah, ta Allah luttin e ngol ɗo laawol, tellement que, parce que anndi ko paykun ngon ko ɓe wiyata kon ƴiiƴan ceccan ko ma diwa. Donc, on est fiers. Merci. Merci beaucoup, vraiment. Si mi taƴete quoi, yow. Merci. Merci beaucoup. Parce que an miɗo anndi, bon. An meɗen weltanima, meɗen seytinamma. Wona honno? Très bien. Ko anniversaire DJ Lamzo tun, hannde kadi sa yalti nde hitande ɗo, ko hitande artoyonde. Mi arno ka. Laawi ɗiɗi ka. Eyo, ka anniversaire oya mi winoma. Ene jonno menen, kono a yaasi kana jaaja men ka miñirawa men. E, jooni so on hollita lam mi ara ɗum ko mi hollitaka. Kono menen si men holliti Lamzo o hollitete. Ah, min mi ari anniversaire DJ oya. Laawi ɗiɗi mi wima hannde e ko feƴƴuno. O, oye. Na ɗum ɗon tun mi ari. Mi arno ka DJ Diawo. Ko ma ko. A yiɗal nde ñande. Mi arno, oye, mi yurinoma. A, mi yejitu. Mi arno ka DJ Yaya. Mi yiɗano ma. Mi yurinoma. Mi yejitu. Ah, gacci. Ah, mais kono inta mi ñamma. Ah, mi ñangan wo gonga ko nete kon aduna ko sabu laakara ko sabu. A wullu ɗon de sa wulli ɗo Kleenex. Jooni hannde o heɓi 20 ans anniversaire makko on. Haray ko paykum mon wo ko giɗo Jama TV e DJ Diallo 2S TV e DJ Diallo e DJ Diawo e DJ Boss. Haray iɗa weltana. Haray ɗa salmina kadi onon fof, mi lanndike so tawi woni haray ɗo weltana onon fof, mi accani hay gooto. Mi weltanike DJ Yaya jannuɗo mo on. Haray kala ko yiwɗon ko yaafondirgol, ko muññondirgol. Anndon ko paykum mon, ko onon janngi, janni mo, ko junngo mon o janngi haa o waawi. Hannde haa so tawi woni hiɗo doga iwtira ɓaawo makko, haray mo yo ɓur anndude wonaa mbuuɗi ɗin, ko jikke ɗen. Merci. Wo mbuuɗi no lanna. Jikke lutta. Jikke lutta. A ɓooyaama anndeede, kono a rewa e koyɗe woɓɓe goo kadi anndeɗaa, muññoɗaa. Huunde haaju naa nde wootere. Ka. Eyyo. So waɗi pour hannde tun, o heɓataa hay fus. Eyyo, hara mi weltanii ko moƴƴa. Mi weltanike e ɓe Wokaamu ɓen. Souleymana ɓiɗɗo paykum. O, gasi alaa problème. Ɓikkun miƴo jaabo kun. D'accord, weltanoɗen Jama TV fof e kala on ɗo e ndaarde Jama TV, sen télévision mo anndanɗaa ma, hakkunde leydi e kammu, weltanoɗen téléspectateur ɓe ɓen fof. Giɗo Jama, Jama TV ko fii meɗen. La semaine prochaine enen invité ɓe goo, yewtereji bo, way wonkiɗa sonja Jama TV.